accitiri ni, an ɓiɗɗo ma suddiiɗo no ni mo accitirɗa. Jamnaanu lislaamu, min kadi mi jamnaanu lislaamu, en hawti en hokkindiri ɗum, ɗum tiggindiri jooɗike. Gooto jannga, gorko on janngaano, suddiiɗo on janngaano, ɓiɓɓe ɓen heɓoo ɗon. Hee, Qur'aanu ɗum ɓurta jiiɓaade, haray ko ko jiiɓi woni kontinde, haray ɗum ɗon fuu ko wasifa men mawɗo mawɗo. Wasifa men mawɗo, farilla e dow meɗen, kenndeejo etagol wakkiloo waawa ɗum ɗon. Joom deftere nden no wii ɗo, "Ala tara akhil qari." Acci ene, a yi'aali, ɓay o gayni wa ahsan, riwaya Imam Ali on, ko gaynoɗen o. "Wa ahsanu suhbata laha," moƴƴi wondugol e suddi on, "liyasfu aishaka," fii yo ngurdam maaɗa laaɓu e suudu ndun. Kanko winnduɗo deftere nden o waɗi ɗo ta'liq, commentaire seeɗa. "Ala tara akhil qari. Akhil mustami'," ko an yo heɗiiɗo, an yo janngoowo, e a yi'aali ko oo ɗoo suddiiɗo. "Inna zawjata qad inqata'a an ahliha wa aqribaiha." O taƴike, o immike ka siɓɓe makko ɓen ɓe fof maɓɓe. Bappa e kaaw e koto fof, musidal neene e baaba. "Wa khassata abawayha," surtout noon neen makko e baaba makko. Oya, alhanuunayn, ɓurɓe waawde yiɗude, alaa ko goɗɗo, ko ɗum waɗi, alaa ko fotanta goɗɗo wa ɓiɗɗo makko. Kono tawata ko yaa ƴettu ɗum, ɗum okkitiraa. O taƴoo e ɓen ɗon ɓe fof maɓɓe. O iwa, o serta e neene, o wakkiloo serto e neene, serto e baaba, serto e koto e jaaja, e musidal fof. O acca ɗon. "Fata'allaqat bi zawjiha," o yowitoo ɗon e moodi makko. O waɗa confiance makko on fof e moodi makko. O waɗa ɓernde makko nden giggol fof e moodi makko. "Ruhan wa jisman," ruuhu on fof o wennga e, o waɗa confiance ruuhu makko on fof e avenir makko on fof e oo ɗoo gorko. Ɓanndu makko ndun fof kadi, o ruhan wa jisman, ɓanndu ndun o, ruuhu on o, e o waɗa ɗum. "Wa wakalat amraha ilayhi." O ƴetta fiyaake makko on fof, o fawa e oo ɗoo gorko, wona ko oo ɗoo woni ko o hoolori e ngurndan. "Hatta la ta'uddu tara sanadan li nafsiha ghayrahu." Haa tawata suddiiɗo on hewtii e nokkuure. Tawata kanko o kontataa ni hoore makko, himo marani hoore makko cemmbe, himo waawani hoore makko goɗɗum ngoo, si wonaa oo ɗoo gorko. O waɗa confiance makko o fof e gorko o. Fa hal, est-ce que, hal ya'qil, est-ce que goɗɗo tagaaɗo taskotooɗo no waawi miijaade, an yakuna hada juz'a hada al-ihsan tahmilu al-mu'anat wal mashakkat? Ko honno goɗɗo waawata ƴettirde non e haqqille mum ɗon jooni, e ruuhu mum, e ɓernde mum, e wonkii mum fof, fawa e maaɗa, an ƴetta ɗum ɗon, liɓa e leydi, ruka, wona yamugol on ɗon, sonja on ɗon, ɓittina on ɗon? Surtout enen hannde arɓe Occident, ari e Europe, e Amérique, e Asie, ka yewnude wo e mon ɗon. Enen ɗo hannde ɓeynguureeji meɗen e sonnaaɓe men no acciti ɓeynguureeji mum fof e yumma mum e baaba mum jokki en leyɗe janane. No gasa déjà o ara o tawa ma e nokkuure ka o waawata wowlude lannga hay wooto mo o tawi o. Exemple, goɗɗo iwɗo Afrique mo nanaali haa han Allemagne, nanaali haa han Hollande, ara jooɗo tawa ma Hollande ɗo, a wonda hay e gooto ko an tun e porto, o nanta hay haala won. On non himo yowi haqqille makko fof e avenir makko e ngurndan makko e ma. An tawa ko on ɗon tampinta, ko on ɗon ɓittinta, ko on ɗon sonjata. On yewtataa waɗon yewtere hakkunde mooɗon tawata ko yo on yaafondir. Haray ɗin ɗon piiji, ko piiji ɗi annduɗaa. Hara gorko on kadi waɗirii ɗin ɗon min zawjiha wa biduni mubarririn. O alaa no preuve ko o woni waɗirde ɗin ɗon piiji kon. Ko ɗum waɗi, so a yii imaamuujo men on ɓe maaki wonde reeno e neɗɗo mo annduɗaa, tawata si a bonni, si a tooñii mo, o alaa ko yottanoo mo. Goɗɗo non o a goɗɗo, o heɓataa wa ɗum ɗon e suddiiɗo. Suddiiɗo, surtout enen Europe ɗo, si a tooñii suddiiɗo maa o, so wonaa hara o yahu o yiido e social ɓe ɓen, so o sinii mo haa yaltini ɗum e haqqille makko, o yaha wokkindira ma e laamu, beesi ko ɗum non. Si wonaa ɗum, ko ɗon o jooɗoto tawata o alaa ko yottanoo mo. Ndaaree no suddiiɗo waawi wondirde e yimɓe, e moodi muuɗum ka meeɗen. Haray enen fof, ɗii ɗoo ko waajuuji ɗi waajitorten, waawen faamude. Wa hal hada illa tajsidun lil zulm? Est-ce que goɗɗum no woodi ko ɓuri ɗum ɗoo e tooñe? Neɗɗo mo annduɗaa hino waɗi ko waɗi ɗoo ko yewtuɗen ɗoo ko fof, o yilto o, an yiltoɗaa tooñaa on ɗon ko aldaa e dalil. Et pourtant, le Qur'aana no wi'i, "Wa ashiruhunna bil ma'rufi", wondire e maɓɓe ɓen no, suddiiɓe ɓen no moƴƴiri. Wondire e suddiiɓe ɓen no moƴƴiri. "Fa in karihtumuhunna", accee si on añii ɓe rewɓe, sabu petit problème moy, sabu on yaafaaki ɓe ko ɓe waɗi ko. "Fa asa an takrahu shay'an", no gasa añon huunde. "Wa yaj'alu Llahu fihi khayran kathiran." Allah waɗa ton moƴƴere mawnde. No gasa Allah arsika on zurriya waɗaaɗo barke. No gasa Allah arsika on wonde ko nafata on e telemma oo ɗoo suddiiɗo. No gasa ngurndan ɗan ɓutta. Ɓayde ko gerɗaa o, ko gerɗaa. Sa geri haa haɓidi on ɗon, haa accitii mo, ko bee kadi geraa jomba goɗɗo goo. Haray hoore men ɗon kadi ko kalifu meɗen. Nelaaɗo fillaama e hadiise Nelaaɗo, iyaalu rajul, suddiiɗo, musidal, ɓeynguure suddiiɗo on, ɓeynguure suddiiɗo on, asraahu, no wayi wa dahaaɓe makko, no wayi wa ɓe o jogii himo yiilindirde ka suudu makko. Kanko anndi ka ɓe yahata, ko kanko anndi ko ɓe ñaamata, kanko anndi ko honɗum ɓe watta, kanko anndi ko honɗum ɓe wattotoo. Jooni on Nelaaɗo maaki, "Wa ahabbul ibaadi ilallahi", ko ɓuri moƴƴude e yiɗeede, ko ɓuri yiɗeede e jiyaaɓe ɓen fof ka Allah, ko hombo? "Ahsanuhum sun'an ila usraihi, usraahu." Ko ɓurɗo moƴƴinde e maɓɓe, ko ɓurɗo moƴƴinde e maɓɓe wondigal e maɓɓe, won ko on ɗon ɓuri moƴƴinde, haray ko on ɗon ɓuri. An Nelaaɗo, ko ɗum waɗi si fillaama Imam Zeynul Abidin, alayhi afdalu salatu wassalam. Imam Zeynul Abidin ɓe filli, ay bunayya, hari ɓe waajaade geɗal makko, iyyaka. Hadiise mo yewtuɗen naane, iyyaka, mi rentinii ma, wa zulmi man la yajidu alayka nasira. Mo heɓataa ko fattanoo ɗum e fee maaɗa, mo heɓataa ko dandana ɗum e hoore maaɗa, illa Allah azza wa jalla. Haray gooto bee gooto yo watta illa, nde o no tooña suddiiɗo makko, yo anndu o yahoyay nokku goo, ɓe fof maɓɓe ɓe fottoyay e nokkuure nde annduɗaa ɗon wonaa moodi makko, wonaa ton on gooto ɓe Allah taguɗo ɓe on ɓe fottoyta ka mum, on ɗon alaa, wonaa neene maɓɓe, wonaa baaba maɓɓe. Haray enen duhiiɓe ɓen, hoore men ko kalifu men, e telemma suddiiɓe men ɓen, e telemma geɗalɓe men ɓen, e telemma suddiiɓe men ɓen, e telemma geɗalɓe men ɓen. Nelaaɗo wasiyiino ɗum ɗoo, e Imaamu Ali kadi wasiyii ɗum ɗoo, geɗalɓe mum ɓen e wondaaɓe mum ɓen. Enen kadi etoɗen appliquer, wakkiloɗen, waawen wondude e suddiiɓe men ɓen no haaniri, no satti non, no metti fii. No gasa, so waɗiima ɗoo e anndude, a hoccoto cikkoɗaa, lumba, ça veut dire seytaane foole a faamaani. Haray ko en fof, ko en rew reweteeɗe fof, etoɗen wakkiloɗen, suddiiɓe ɓen kadi, yo ɓe rew reweteeɗe fof, ɓe wakkiloo, ɓe muññoo worɓe maɓɓe ɓen. Ko jarrabiyee njano Allah waɗi hakkunde wondudugol yimɓe ɗiɗo. Neɗɗo mo anndaano, o anndaama, Allah ƴetta on hawtita nokku ngootu, fii yo on wuuridu. Suddiiɗo ko heɓi jarrabiyee gorko bonɗo o, heɓɓe ɓurata Asiyatu bintu Mazahim, ɓeyngu Firawna. Suddiiɗo ko heɓi gorko bonɗo o, ko heɓi gorko bonɗo, o ɓurata on. Gorko kadi ko heɓi suddiiɗo bonɗo o, suddiiɗo bonɗo, o ɓurata ɓeyngu Annabi Luutu. Allah waɗani en ɗo misal, no ka Suuratu Tahrim, Allah laɓɓinani en fop. Ko Nelaaɗo o yewti, o waajori en enen. O waɗani en mise ɗen. Haray gooto bee Qur'aana addani ɗum, ndaaron ka darto haa waawa faamude hoore muuɗum. Haray ko mi waawata wiide ɗo ɗo, karamokooɓe, ɓurten waajitaade enen taw fuɗɗoren hoore meɗen, waajoɗen heddiiɓe ɓen, karan kañum kadi heddiiɓe ɓen, gooto bee hoore mum ko kalifu mum. Wakkiloɗen, janngen lislaamu men on, annden ko honno Nelaaɗo e ɓeynguure mum wondirnoo, ko honno Neene Faatimatu Zahara, ko honno ɓe wuurirnoo, ko honno suddiiɗo on darornoo haɓɓitii, ko honno suddiiɓe ɓen darornoo haɓɓitii contre tooñooɓe ɓen. Tawata hara ko yo ɓe yaafondir. Haray ko mi waawata ɓe sakkitorde konngol an ngol ɗo, ko konngol Neene Zeynab, ko ɓe maakunoo yeeso Yazid. Ñande ɓe addanoo, ɓe addaa hiɓe dahaa. Ɓe maaki, "Kid kaydaka, fewju pewje maa. Waɗu ko faalaɗaa Yazid." Ɓe maaki, "Laa tumiitu wahyana, wala tamhu dhikrana." A montataa innde amen, a warataa wahayu amen. Haray no jeyaa e wargol wahayu, ronkugol jokkugol sunna mo Nelaaɗo addani en on. Sunna mo Nelaaɗo addani en on. Haray ko waaweten wiide, suddiiɓe, ɓurten muññagol, yo Allah waɗu barki e zurriyaaji mon ɗin. Onon worɓe, ɓurten muññagol, yo Allah waɗu barki e hoɗooli men ɗin. Yo Allah dandu en sikkude gayni hara gaynaali. Yo Allah okku en ko faalɗen. Yo Allah dandu en hersoygol Nelaaɗo e ɓeynguure maɓɓe nden ñande darngal. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Haray, musiɓɓe, haray on nanii darsu ko karamokooɓe ɓen janngani en ɗoo kon. Kunni ɗoo, yo mi noddu hikkantooɓe en ɗoo ɓen. Haray ko mi ɓeytata ɗoo, ko ɓe mi haynii ɗoo ɓen, ko ɓuri heewde kon e meɗen ɗoo hay ko en ngol leñol wi'eteengol Fulɓe. Haray miɗo anndi ko leñol yiɗungol teddungal nii. Kono si en wattanaani ira, en yiɗay teddungal haa tawa hay mo teddinii ma, a waɗay kisan hawre. Parce que hiɗen yiɗi ko wi'etee kon teddungal haa feƴƴiti. Hawreeji buy hino waɗa ka galleeji men, enen leñol ngol. Ɓay miɗo humpitii fii ngol ɗoo leñol ɓuri leñi ɗin fof, ɓay ko ngol ɗoo mi jeyaa. Ko wallaahi, hawreeji buy no ɗon, ko yiɗugol men teddungal haa feƴƴiti, watta hawre nden. Parce que piiji buy hiɗen ƴetti sincani hoore men, kala non ko sincuɗen hiɗen waywa capa. En sincay huunde ɓaaroɗen l'islam. Hara yaadaa e l'islam few. Wano a yi'ay gorko hino immoo piya ɓeyngu makko hiraande e soƴƴaare fii on innaali ɓe seenike maa ɓe maakii. Ɗin piiji en fof wonaa tawaare e l'islam non. So o wowli ko plaisir, ko teddingol tun, kono wonaa ko jeyaa ɗum e l'islam. Si naa ɗum ko Allah on tagi en enen ɗoo fof ka, kon moy men wi'ɗo a annde Allah seenike, maa Allah maaki, ko goonga ene wi'ee Allah daali, parce que kanko ɓuri toowde. Nelaaɗo, ay nay ɗoo Nelaaɗo wi'i, siɗa faalaa, ɗum a heɓataa bakkaatu fii muuɗum. Donc, wota goɗɗo yiɗu teddungal haa feƴƴiti, haa o haɓida e jamaa on, hara o tooñay woni. Haray ko mari ko mbelta ɗon kadi, ko fii ko ɓe yewti en ɗoo kon fii wondugol e suddiiɓe ɓen. Haray hannde jamaa on hino majji haa feƴƴiti. Mi fuɗɗora hoore am. Parce que hannde ɗe waɗi ka pinal meɗen enen, ko sa weldi e ɓeyngu maa tun, on ɓatondiray maa on yewtiday moƴƴa maa on fijiday. Hey, an anndaa ko waɗɗaa, ko fulamusu. Ko wonɗaa ɓattaade. Musiɗɗo, sa fijidaali fulamusuujo maa, on a fijiray goɗɗo goo. Ɗum ko ɗum won ton. Ko e waɗi jooni pinal ngal, ko ka fijira kala ko seytaane woni, ko ɗon naɓirɗen enen pinal ngal. Eɗen terti diina men kan, diina men kan le ko wonduka e pinal. L'islam ardu e pinal. Sa moolindiraali e ɓeyngu maa, fijiduɗon, jalduɗon, a jalanay goɗɗo goo. Sa rewaali Allah taguɗo ma, a heɓay mo rewa. Sa rewaali goɗɗo, a reway huunde. Sa teddinaali mo duwaɗaa teddinɗon, a teddinay mo a duwaaka teddinde. Sa ɗaɓɓaali barki nokku ko haanɗaa ɗaɓɓugol ɗon, a ɗaɓɓoyay ko a haanaa ɗaɓɓude, a heɓataa kadi. Ko piiji ɗin ko maa on tigi programme o, o annda ko honno o gerdata piiji makko ɗin. Si naa ɗum, o ukkondira e jamaa on, o haɓida e jamaa on, o sikka himo mari goonga, hara ko tooñe. Haray ko ɓeyta ɗoo kadi e yii wondigal no wondi e yurmeende, no wondi e satteendi. Haray eɗen anndi Nelaaɗo tigi no maaki e hadiise wondema suddiiɗo hino hatonjini sowndo woo yewteede, anndina on sowndo woo sowndo wondema hiɗa yiɗi mo. Ɗum ko l'islam non. Hiɗa duwa anndinde ɓeyngu maa sowndo woo sowndo, parce que suddiiɗo, kanko sago makko huunde ñande woo ñande ko yaa fillitano mo si nde wela mo. Haray noon hino tawa kadi e diina. Ko fii yo wonu rassuré. Parce que suddiiɗo kanko so yiɗi, o jonna fii makko on fow. Gorko noon jonnataa fii mum fow. Gorko jonnataa fii mum. Gorko hino fanɗina giggol ɓuri ko